tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lumbe yero lumbe jengela wuro samba chapatela wendo gomiyela jadola karayela filo carrefour village gambe sarenga boko waktu yoni atulumbo gana kame dara hato gurela basiro en jiaye gardende kabroji mena to leydi Sénégal hore jo leydi ndiki kide hande o tonto jamñajo ma uddi ton taw kadi ko galle keblorɗo ko fate bangue golle tonto jamñajo tonto leydi Mauritanie fedde witende G5 Sahela kene fronde sukaɓe yonɓe no fewi guittama e leyɗele joya taw kadi ko renduɓe ndeɗon fedde gam heblede ko fate bangue koni yankagala tonto leydi Mali caggal jillu hoorejo jagoɓe leydi ndi taw kadi ko tonto falde mofti e lewru mayduɗo hen nanɗo ñandal jumade worutima tonto falde mofti gam yurnitade golle kame nden kay jangde kala tonto Guinée Conakry ɓi Cheikh Touré jagganoɗo tonto état général d'Amérique caggal muɗum noon dañino hujjenki ga tonto Conakry Alpha Condé holliri hen mette mum no fewi tonto Côte d'Ivoire waɗi pelgudire muste no fewi ko fate banggue sungoji kame jencudi ha waɗi yimɓe ɗiɗo ruttiɓe hen jowmen kabruji men jolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena son kettima ɗeɗo henna daade ko erago fade dendagal ɓiɓɓe julɓe kala tenti kadi ɓeɗo henna witeɓe fuutankoɓe caggal noon noddi ko Cheikh Oumaroul Foutiyou Tall noddi ko ɓesgo Cheikh Oumaroul Foutiyou Tall noddi kadi ko dayira sohna Adama Aissé taw kadi ko tonto leydi France e gardugol ceerno Najiro Makky Tall aɓe mbaɗi erago dendagal bandiraɓe julɓe kala nde mbawata nottade e wonande kay goɗo hen noddandu taw kadi ko tonto leydi France oɗo saaha noon ne wonde yamirore ceerno Bachirou Tall kame ceerno Madani Tall e tawtorede ceerno Makky Muntaga taw kadi ko nelaɗo ceerno Madani Tall e tawtorede ceerno Nour Cheikh Omar Muntaga Tall e taw kadi koye nelaɗo ceerno Bachirou Tall ma tawtore kadi Cheikh Tidiane walla mbiyen ceerno Cheikh Tidiane Makky Tall dendagal bandiraɓe kalne mbaɗa hen erago e kam noon jiɗɗo hen ko laaɓi ne wawi nokkude en wawi jokkodirde ceerno Mahi Tall e taw kadi ko tonto leydi France mbatta ko 06 49 95 95 14 77 walla jokkodira e sohna Aissata Diallo mbatta ko 06 03 94 53 61 walla jokkodira e sohna Maymouna Tall mbatta ko 06 03 25 57 70 walla jokkodira e wondi kadi sohna Aminata walla mbiyen tan mbayen jokkodira e biteɗo walla jokkodira jafoɗen e biteɗo sohna Aissata Haydara 06 62 28 28 26 18 walla jokkodira e sohna Aminata Bachirou Tall 06 20 27 82 82 28 walla jokkodira e Cheikh Oumar Tall mbatta ko 06 59 10 58 44 ɗum no waɗata ko tonto leydi France taw kadi yettini ɓattake o ko ceerno men musidɗo men biteɗo ceerno Najiro Makky Tall taw kadi ko tonto leydi France kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe ma amde sappo ya jeyyar koma hitande ujunaje ɗiɗi e sappo ya jeetati kabruji men ɗemgal pular to leydi sénégal no mbirɗen e gardede kabruji men hoorejo lindi hono Macky Sall ñalawma hande o udditi taw kadi ko galle keblorɗo taw kadi ko toon to jamñajo siftinɗo noon jamñajo ɓoyata ma wonto wuuro manggo taw kadi ko heesoɗo saaha fongo wawde famnirede windere nde e caggal e kala saaha won galleji ngarɗude taw kadi ko gudditteɗi toon oɗo hen galle noon jogorɗo uddiɗe noon ko fate banggue heblo taw kadi ko heblo yimɓe keblete hen taw kadi jarmuɗum ma won kene foto wonde milliard uji jeegom piccal joyyi e koppareje men franc CFA joni toon to leydi sénégal keddorɗen ma en kaali hoorejo leydi sénégal ñalawma hanke o jaɓɓima taw kadi o jaɓɓi ko Moussa Sy woni gardiɗo wuuro Parcelles Assainies caggal on holliteɗo ɗo saaha mo gonɗen hoorejo leydi sénégal nan tan jogui wonde mum ene awa e kala saaha taw kadi ko liɗɗi mawɗi e maaje Dakar joni toon to leydi sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to falde Podor kame bokke jalluɓe kalin Abdoullahi Daouda Diallo woni jagorɗo kalfinaɗo yangara e nder leydi sénégal hokkiri toon kene foto wonde ambulance taw kadi ko werla ngarɗuɗo pawɗo nawde kay wonande ɓen ɓe kattanani ko wona ɗum ko kadi o mahi toon forage mo ganduɗa nder muɗum ma won kene foto wonde koppareje jonɗe no fewi taw kadi koye koppareje franc CFA ɗum noon ɗum waɗa ko toon to nokku biteɗo lumbi yero kame lumbi jeyguel ha fayma toon to wuuro Samba toon to wuuro Samba Capetela e ha fayma toon to e nokku bi hato fayma toon to bokke namari taw kadi ganduɗa gardiɗo wuuro bokke namari holliti oɗo saaha mo gonɗen guila sénégal jeyti hoori mum ha yetti oɗo saaha mo gonɗen ɓe meeɗa yiide gueɗe baɗini hen oɗo saaha no woni ni beele mawɗo no fewi wonande kay aynaɓe filnoɓe falde kala ma keeb ndiyam taw kadi ko garɗam no fewi taw kadi ko jaaduɗam e jamanu ha joni toon to leydi sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to Pikine ma en kaali ngal ɗo hen ceetal bitegal AJS kamɓene darde mabɓe ko darde fayidinde gam yurnitade oɗo saaha mo gonɗen yoga sukaɓe taw ko janggoɓe leydi sénégal taw kadi ko witeɓe almuɓe yelotoɓe taw ngala kayitaji kamɓene mbaɗi jonde mabɓe toon to Pikine gam yurnitade beele ɓeɗon sukaɓe jeeyaɓe leydi sénégal beele mbawa rokkede kayitaji e moni kala daña kayit jibinande caggal wona hunde toppitande ha joni toon to leydi sénégal keddorɗen ma en kaale dawrugol Talla Sylla kam woni maire wuuro Thiès waɗi moɓodiral mumen e nder ɗiɗo hen ñalɗi ngal moɓodiral noon ko yidde kay rentinde kewendi yimɓe hakkude makko e Mimi Touré taw kadi ganduɗa ko jaadiɗo hoorejo leydi sénégal e yidde mabɓe noon oɗo saaha mo gonɗen ko lammitinde hoorejo leydi sénégal hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo ya jeenaya caggal on teskade ɗo wonande kay oɗo saaha mo gonɗen hoorejo leydi sénégal darde mum ne garɗi no fewi e nder leydi ndi e tene kadi kala ko huuni ma wat waɗani ɗum ɓiɓɓe leydi sénégal ha joni toon to sénégal keddorɗen ma en kaale wonande kay contrôle oɗo saaha mo gonɗen caggal wargoji e baɗɗi e nder leydi sénégal toon to Rufisque ha fayma toon to Kermassara ɗiɗo dumunnaji kala dadiɓe hinde gendarme kame dadiɓe hinde police kala goni ti koye booli beddaji e kala moɓe jehimaɓe namde ɗum holto fayi ko wona ɗum ko noon hollitama ɓe pawi juuɗe mabɓe kene foronde temedde tato e sappo e joyo suka taw kadi ko yahanmaɓe tan tumaɓe taw kadi yaadu men wona yaadu moƴƴuru no fewi e kamɓe ɓe dadiɓe noon ɓe kolliti maɓe jokku loskoji mabɓe ha ganduɗa oɗo saaha mo gonɗen beele kadi ɗiɗo hen wargoji e kame guykali kala ene mbawa ustade e nder leydi sénégal ha joni toon to leydi sénégal keddorɗen ma en kaale baroɗe teddugal caggal kay fiideɓe piggal bongal wonande leydi Soudan ñande aset ɓennuɗo hen no ñalawma hankoɓe dawani toon to Khartoum woni lamorgo leydi Soudan ɓe jettima toon sanga pecce jamma ɓe jaɓɓama toon jaɓɓugal payodingal no fewi caggal heɓanadeɓe wonande kay macce mabɓe jogorɗe wadde ñalawma janggo sanga 17h30 heure mo leydi sénégal ha joni toon to leydi sénégal keddorɗen ma en kaale jagorɗo kalfinaɗo ndema taw kay ko biyeteɗo Pape Abdoulahi Seck oɗo saaha kala woni koye jillu mum e nder leydi sénégal o hollitinoma wat jillu makko e diwanuji leydi sénégal kala ko fate banggue ndema kam e faggudu leydi ndi o tawama e nder falde Thiès kala o jaɓɓama toon jaɓɓugal payodingal no fewi o jaɓɓirama toon guerte kam e gawri kala caggal teskede oɗo saaha mo gonɗen e yogay gaweje ɓendi tene kadi coñama tene kadi hewɓe hen kolliri hen beele mumen no fewi caggal on wonande kay remoɓe guerte e nder falde Thiès e Louga kala kolliri beele mumen no fewi caggal hitande hikkande nde diƴƴe jippi kañumen kolliti jarani hen caggal hay seeɗa kuntala ha joni toon to leydi sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to ɓohe ɓaleje kettoɗen musidɗo men Boubou Sangor ko fate banggue e suudu safara toon to ɓohe ɓaleje
ko noon tigi Sara Abdoulaye Sarr kono mbiɗa ni kabaruji teskaɗi ɗo e diwan mo Ɓohe Ɓaleje eɗen mbawide ko ñaw biyeteɗo ñaw paludisme ɗum noon ko hunde tigui teskade ɗo hande o e diwan no Ɓohe Ɓaleje ɗum noon saabi ɗumen ko eɗen mbawide suudu safrirdu wonduɗo e Ɓohe Ɓaleje mahano ɗo guila e hitande 1900 e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ɗum noon gila nden ndu fuɗɗi eɗen mbawide golle nde udditi ko hitande 1900 e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi taw noon wonno hen gila hitande 1900 e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi ko biyeteɗo Diomaye Sarr ligguiɗo ligguey baɗɗo fayida eɗen mbawide noon kadi tambinoɗo tundu Ɓohe Ɓaleje ma won hedde eɗen mbawide 200 wuuro wonde arannogo safrade ɗo e Ɓohe Ɓaleje ɗum noon ha imma toon e ferlo e yeri boyli ɗum noon ha toon e ñaan e bamba ñinga ha toon tigui eɗen mbawide e ñeeri e wonde kala guure cawdiɗe ko ɗo cartotono ɗum noon guila on Diomaye Sarr immiɗo e Ɓohe Ɓaleje e hitande ujunnaji ɗiɗi eɗen mbawide e 13 suudu safrirdu Ɓohe Ɓaleje eɗen mbawide tigui heeɓi caɗele tigui to banggue safro saabu yimɓe hewɓe e safroɓe hewɓe aroɓe ɗo e dumunaji seeɗa tan kadi jomum en jaaha ɗum noon eɗen mbawi tan hande o ko caɗele mawɗe wonande tigui banggue ndun suudu safrirdu ko wona ɗum ko noon en jetti hono oɗo procès biteɗo PNPL ɗum noon oɗo mbawide on procès ko wiyete ko procès kaɓatoɗo affaire paludisme on procès noon eɗen mbawide o ƴetti hono eɗen mbawide sukaɓe men walla yimɓe meɗen taweteɓe tigui e nduɗo tundu saabu tigui formude ɗumen walla ni heblude ɗumen tawa ko hokkoɓe yimɓe e ɗen leɗɗele woni leɗɗele cafroje paludisme ɗum noon eɗen mbawide ko ni ɓe cifori ɗum noon Demba Capato Ba on woni ko wuuro wiyetego Barinaɓe ɗum noon Demba Capato Ba e nduɗo lewru o safri 190 e yimɓe tato wonduɓe paludisme ko wona ɗum ko Abou-Téri noon o tawete ko toon e Wuro Seno kanko noon e nduɗo lewru o safi ko yimɓe 100 e yimɓe ɗiɗo wonduɓe paludisme ko wona ɗum ko Abou Hammady Ba o tawete ko ɗo e Ɓohe Ɓaleje ɗum noon kanko nduɗo lewru o safi ko yimɓe 150 e yimɓe ɗiɗo wonduɓe paludisme ɗum noon ko ni ɓe cafrirta to woni a teskima to banggue hoore maɗa aɗa wondi tigui e paali walla aɗa janga walla hoore maɗa Moussa a yahat tan to ɓen ta yeehi eɓe jogui kaɓirɗe mabɓe ɓe ƴeewa ƴiƴam maɗa wonto ɓe ƴeewata ɗumen to woni aɗa wondi e paali ɓe dokkuma poɗɗe walla ɓe dokkuma ɗe mbayde lekki tan balɗe tati moɗata tin lekki ma heeb afiya ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe en jetti noon kadi hono Sara Demba Sall ko on woni superviseur mabɓe mbawɗen wi tan e pular ƴewtoɓe ɓe dariɗo darde tinde ko ɗum noon en keewi jokkodirde mabɓe ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe weltare ɓe fulɓe anndodinima ko Boubou-Téri Senghor ɗo e wuuro men teddugo Ɓohe Ɓaleje. Boubou Senghor to Ɓohe Ɓaleje en beltinima wonande ɓeɗo hen safroɓe mbiye tan safroɓe leyɗele men kala yo tinno e ɓeɗo hen ñawɓe ɓe mbawana koye mumen sen guewi toon to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paaɗen no mbiruɗen gardede kabaruji men jayde witende RFI ɓe kolliti wonande fedde witende G5 Sahel e darde muɗum wonande kay sukaɓe kene wona 40 suka iwɓe e leyɗele joya hakkude leydi Mauritanie kame Mali ha fayma toon to Burkina Faso kame Niger e ha fayma toon to Tchad kamɓe kala ñalawma hande o ɓe naati taw kadi ko suudu jangguirɗo ko wiyete collége taw kadi ko G5 Sahel gam wonande ɓeɗo hen sukaɓe mbawa heblede taw kadi ko heblo ngarɗugo no fewi ko fate banggue koni yankagala hakkude Diaraw e duuɓi 15 ha fayma duuɓi nogas e taw kadi nduɗon suudu darna ko toon to Nouakchott taw kadi ko wotiri e leyɗele golfe ko nden tigui darni e nduɗon suudu taw kadi ko gotiri e leyɗele golfe ko nden ndin leydi tigui darni wonande nduɗon suudu heblirɗo e taw kadi ko fate banggue koni yankagal e gardugol biteɗo ko général e taw kadi ko Biram brigade général taw kadi mbiyen ko général biteɗo Biram Vala oɗo saan hollitama wonande kay ɓeɗo hen sukaɓe so tawi ɓe keblama ɓe mbawa jogade e ndenka e kisal yoga e nokkuji ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witen les 360 kerol hakkude leydi Mauritanie kami leydi Algérie koninkoɓe hewɓe ɓe leydi Algérie kami Mauritanie kala nawama toon caggal noon teɓede toon yimɓe ɗiɗo taw kadi ko tumaɗe e wat boni yankagala e gonno wiyete ko Zeydi Ahmed Zeydi Mohamed walla mbiyen Zeydi Hammadou e taw kadi ko ɓurɗo andirede Abou Ahmed goɗɗo noon wiyete ko goɗɗo wiyete ko Barbari Al Hassana ɓurɗo andire Abdourahmani kamɓe ɗin noon
ɓe pawa joni taw kadi tawa mabɓe ko fetelaji ɗi hinde dowrode no feewi ko wona ɗum ko noon kulhuli jogaɗi yato kay ngol ɗo hen keerol jogorani wontude kay ɓennirgol wonande ɓeɗo hen jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɗe ko ɗum saabi noon nden kay kisal tekkinama toon caggal teskede wonande kay mayirɗe nduɗo hen lewru hedde nogas e tati mayru yogay Algérie naɓe taw kadi ko yeeyoɓe ma guiw toon to leydi Algérie gam yaɓande toon to Nouakchott gam wadde noon jeeru men mawde ko fate banggue taw kadi ko jeere faggude hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue taridi taw kadi ko jayde witena Pan News holliri ɗum wonande ke kanko jagorɗo oɗo saaha darde makko yimɓe mo kala ko fuɗɗade ko fate banggue haɓade kala ko fate banggue cumuji taw kadi ko cumuji laddeli caggal on teskede kala hitande so tawi ndungu silti gasi e nder leydi Mauritanie heewi toɓo en heewi cumuji ha ɓurti ha ganduɗa so tawi yeehi tan ha ceeɗu ngu woli dabeje kewɗe ene donka dañde ko ñaami ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale jagorɗo kalfinaɗo ngaalu taw ko bileɗo Mouhtara Wul Ndiaye ene wondi kadi ene wondi e gouverneur banque centrale mo Nouakchott taw kadi ko biyeteɗo Aziz Wuldo Dahe kamen mbaɗi jillu mabɓe toon to Bali noon koto Indonésie gam tawtorede jonde hakkude boñ mo windere kame boñ arab coggal kay ko golle mawɗe jogori waɗede hen kanko noon gardiɗo boñ windere o holliti ɗo tan e duuɓi tati maɓe jaltin kene fota wonde capanɗe 4 million taw koye koppareje dollar gam wallide yoga e leyɗele Afrique ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale gollotoɓe ma en kal e gollotoɓe jayde taw kadi ko jayde bindol witende sap kame origine natani hofgo juuɗe e ɗiɗo dumunnaji kala caggal joɗadeɓe lebbi tati ɓe keɓani jobdi mabɓe caggal sifti noon hitande manere ɓe joɗima dumunna juɗɗo no fewi ɓe gollaki caggal kay jayde nde ngakkede ɗum ko fate banggue ɗereji bindola ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en jaaha toon to kay heyɗi joɗima toon ñalawma hanki o taw kadi ko maire kesso cuɓaɗo wuuro ngo ɗum no ma en ketto hen musidɗo men si Oumar Sy ne wondi kadi e oɗon maire joƴƴinaɗo oɗo saaha mo gonɗen lay sar hanki 14 nduɗo lewru ndu gonɗen sappo e nayyi mum kono baraji joƴƴinama e jappere maire kay heyɗi e tawtorede monsieur le gouverneur, monsieur le maire, monsieur le procureur, monsieur le deux chef de brigade de la gendarmerie e dendagal yimɓe laamu e tawtorede dendagal halifaɓe diini fof tawtorama e jonde makko hanki ɗo e Kaheyɗi e kanko noon o jooɗi koye jappere Youssouf Koyta on ko taani ko o jooɗi koye jappere Tidiane Koyta on ko bammakko o jooɗi koye jappere Jeewo Samba Amel on ko yummakko o jooɗi koye jappere Sow Moussa Demba Di Combe on ko bammakko sehil makko ne kayne kañum wallimo hawo jooɗi wi ko joƴƴinte ko cukalel kono baraji jibina ko 1983 kanko woni cukalel ɓurguel famdude meeɗɗo jooɗade mairie Kaheyɗi kono baraji hol déclaration mo mbaɗanta yimɓe ɓe emin kettima yo yimɓe jaggodira saabu Allah mbaɗa feere liggoɗo emin ñaagui dental Kaheyɗi foof debbo mum e gorko mum yo yimɓe jaggodira juuɗe laabodira deedi liggey o wona liggey mo ganduɗa liggey neɗɗo goto ete enen arɓe ɗo ɓe wona enen gaddi koye men ko yimɓe gaddi en enen koye amen en natti jeyde koye men won e ñalawma hannde ujunnaji sappo neɗɗo yeehi e nder keesuji ɗi weddiri ko pour yidde liggade wuuro eɓe mbaɗi kadi e amen yakare e on yakare ala fof ko bonnat ɗum no anda wonno ko si Oumar Sy hakkude makko e maire kesso taw ko joƴƴina toon to Kaheyɗi biteɗo kolo baraji suka tokoso o waɗi erango kamɓe kala yooɓe golla ɓe ɓamta diwan Kaheyɗi kala e gorgola toon to Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue nden kay kisal joƴƴini toon to Nouakchott wonande kay mairie ji kame conseiller ji kala landa lundo noon taw ka taw wassul ɓe mba noon mbaɗi boycotté jaɓani tawtorede e gardugol Mouhamed Jamila Mansoura ma en garto e oɗo hen
kabaru so tawi geno haji tonto Maroc yimɓe hewɓe paama toon juuɗe ken wona cappa ken wona sappo ya tato neɗɗo hen goto ko Sénégal najo tonto nokku biteɗo tengre noon ne tawi tangre ne tawi nder leydi ndi caggal noon wondeɓe to punta yimɓe ɓe difto toon aɓe bahlita ko fate banggue compte banque ji oɗo sana ɓe tawa e juuɗe dadiɓɓe leydi Maroc tonto leydi Mali hoorejo jagorɗe leydi ndi caggal jillu mum e lewru maydu ɗo hen nandu taw kadi ko tonto falde mofti ñande aljuma nde noon o yeehi tonto teniko ene teniko ne tawe e teniko ne tawe e nder leydi ndi ha fanma kadi tonto Tuguer ha fanma tonto Tuguer kumbe ne tawi nder leydi ndi caggal teskede wonande wat boniɓe biftima toon wonande sous-préfet ji kewɗi kam e maire uji kewɗi kam taw ko ardiɓe guure wonɓe toon ɓe caggal noon wonande kay tonto nder falde tenigo on saaha ne hewno wonande kay wat boniɓe ha ganda école aji kewɗi guddino toon yogay gollotoɓe taw gollotoɓe laamu yoga hen geggino toon paati e nokkuji mawɗi oɗo saa noon kanko hoore jagorɗo o holliti maɓe gummin toon ko fate banggue golle laamu tene kadi maɓe keblu sukaɓe hew maɓe gaddu toon ndenka e kisal kala ko wona ɗum ko noon jangguinoɓe wuuro teni ko kamɓe toon to Tuguer Kumbe ɓe kolliti toon to Tuguer Kumbe ken wona ujunnaji ken wona ujunere e temedde nayo suka ene jangga e nder wuuro ngo taw ko cuuɗi janguirɗi hikka noon e ɗamina kamɓe kala maɓe janggu kono noon faaɗen ndi ko cuuɗi janguirɗi kala suudu ene nawa ken wona temedere e capanɗe joyo suka kamɓe kala ɓe ɓittodirat toon ko wona ɗum ko noon hoore jagoɗo holliti ɓoyata ma laamu ngu daldande tinde langa ngam addu toon nden kay kisal e mahandeɓe yogay nokkuji e hokkudeɓe yogay bikuji kami ɗereji kala e hebbinde toon golle e nder falle nde caggal nde falle nde kay joña taw kadi wona e nder leydi Mali way tan no jeeya ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en jaaha toon to Ansego fedde taw kadi ko innirande wonde wallore sukaɓe bayeji kene fotta wonde noon nogas e tati pelle tawtinde ɗon fedde e ballal leydi mbitendi Arabie Saoudite yaltini koppreje darnide ɗon fedde gam wallude e sukaɓe jinnaɓe men guurani beele kadi mbawa heblede jangde kame kisal e faggudu kala ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en jaaha toon to Kuli Koro haare musɗe waɗi toon ñeɗa seeɗ ɓennuɗo hen no caggal nde mbaɗanno coupe ko fate banggue coupe de vacances ko wona ɗum ko noon haare nde waɗi kene wona yimɓe sappo e gañiɓe hen gañande musɗe ne fewi caggal nde ɓe joinno oɗon final ɓe noon gañiɓe ne tawi e cuuɗi cafriɗi e taweteɗi toon to Kuli Koro keddoɗen ha joni heeɓi balle e pajjinde ne fewi ude nokku biteɗo Kitini France Kitini falal koccatala taw kadi ko tammingala balle ko fate banggue kene wona million ngaji sappo ko hen hunde e fayi koye cuuɗi cafriɗi taweteɗi toon to Kuli Koro ko heddi ko fati koye duuɗe janguirde e taweteɗe toon to Kuli Koro sengi wi toon to leydi Mali koto Gambie paɗena e toon to Gambie toon to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men koddanen Abouba caggal jillu hoorejo leydi Sénégal woni Macky Sall ko wanno toon ko ma en ketto hen musidɗo men koddanene Abouba. ko noon tigi mbiyen caggal hoorejo leydi Sénégal wadde ɗo jillu mum e leydi Gambie hokkirnode ɗo fedde nogas e 7 million koppreje men CFA ene wayno noon hande gardiɗɗo ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe biteɗo Birane Sakho noddinɗo ɓesgu leydi Sénégal naɓe fof gam yewtidde mabɓe ko fati e oɗon 28 million gam tan darnude ko wiyete mutuelle de santé ko ɗum noon konngol ñaƴata koye hono ko joomum. Assalamu aleykum Abouba, min calmini dendagal mo an hetto ɗo enne e radio ji fulɓe e fof no mbiɗani ko noon en noddum ɗo réunion hande pour laɓɓinde nde tawno waɗino ɗo lewru eɗen goni absent e ko Fouta gonnoɗen haaluji kewɗi noon gari gane nde tawno haalis o guila ari min goppuno ɗum tan koye junggo ambassadeur hewɓe noon jogui hen miijoji ɗi ganduɗa wona miijoji moƴƴi dal wonde ambassadeur wawi ñamde kalis o walla ko nandi hen minenne sa yi min goppi ɗum toon nde tawno komin hesɓe e golle ɗe min jiiɗa yimɓe tuuma min nde tawno pelleji dewɗe pop yimɓe ene tuume to banggal haalis joni noon sa ƴettani hunde kam o woppi to ambassade kam hay goto wawi widema hunde kono noon hattande min jii kadi kirtikaji ɗi keewi wonde min ƴettani kalis o wawi ñamede naggam Allah waɗi ko gartumi ko jamir ambassadeur ƴettumi kalis o noddumiɓe noon hande bon leydi ndi foof ɓe gaari hande min jooɗi pour yewtude affaire haalis o hono min mbaɗirta ɗum nde tawno waɗi namdi ko mutuelle santé ene namdi joguiɓe gandal ko faw
a jarama kodnene abouba tonto leydi Gambie sen giwi tonto leydi Gambie paden ko tonto Guinée Conakry Alpha Condé kame jagorɗo kalfinade hakkude leyɗele koliti metti men no fewi caggal nde hujjiyanke goto iwi tonto États-Unis d'Amérique ari tonto Conakry taw laamu leydi Guinée tinani caggal on jaggede taw kadi ko ɓi Ahmadou Cheikho caggal jaggede ɓi Cheikho Touré tonto États-Unis d'Amérique caggal nde ɓe guittuno suka debbo taw kadi ko hitande ujunaji ɗi hitande ujunaji tonto Conakry aɓe gollina ɗum taw kadi ɓe gollinte ɗum ko tonto leydi America caggal nde suko hollitine lebte toon lebte musɗe no fewi kamɓe noon soɓe nenaki ñawore mabɓe mayen ɓe jaaha duuɓi nogas caggal mum noon hojjiyanke arini tonto leydi Guinée gam yidde kay yewtidde e jinnaɓe guellona cukalel dewela caggal on waɗande kande laamu leydi Guinée tini e holliti hen metti mum no fewi koɗon tigui saabi jagorɗo kalfinal hakkude leyɗele noddi ambassadeur mo leydi Amérique tawete to Conakry gam laɓɓitinade ɗeɗo hen gueɗe ma en garto hen so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen yajje ha joni tonto Guinée Bofa ne tawe nder falde nokku biteɗo Namiya ene tawe nder Guinée to ne kadi ko debbo goto kam e ɓiyum mbasi toon pittal min en guesa ɗon ɗo debbo notono téléphone hawre asamano ne ƴiwnine toɓa ko ɗon tigui jamguel ƴiwonde yane makko kanko ɓiɗɗo kala ɓe mbasi hen pittali mabɓe sen wi tonto Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena PDCI Kolanda wiite noon joɗorde mabɓe hanki ɓe cakti konnguli mabɓe kolliti mette mabɓe no fewi ko fate banggue résultat ji wonande hanki jaltuɗi taw kadi yaltina koye jayde leydi Côte d'Ivoire taw yalti ɗum ko cetal pammingal sumgoji bitegal CEI kamɓe noon ɓe kolliti wonande kay oɗo saaha mo gonen guyka mawkane hen kono hollitama pelɓodiri e musɗe waɗi ha yimɓe ɗiɗo mbasen pittal men toon to Séguila ñande asende ko wona ɗum ko noon ñalawma hanki o nokku biteɗo lokkoto walla mbiyen tan lakkuta noon ne tawe nder leydi ndi toonne kadi kareli mbaɗi toon hakkude landa RDR ene wonde landa RHDP e ɗiɗo landaji ɗiɗi e gardogola sami sari taw kadi on woniti koye landa RHDP ne wondi kadi Abdoulaye Coulibaly e gonɗo RDR haare musdewa toon ha neɗɗo goto wasi en fitta num nokkuji kewɗi e duppa toon kono ɗa saaha kam jaam fuɗɗima artude caggal nde sungoji ɗi e jalti ha laaɓi oɗo saaha noon hewɓe puɗɗima ɗum ɗo jogori fawde koye mumen sen guewi toon to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Ghana wonande kay pelle darniɗe haqqe innama ade windere nde jofima peɗeli laamu leydi Ghana wona laamu kellifangu no fewi caggal noon laamu leydi Ghana hollitina ma mumtu kay yogay nokkuji taw kadi ko nokkuji aada wonande kay no hangaɓe cafrite e leydi ndini kamɓe noon mbaɗi hen jilluji mabɓe ɗiɗon nokkuji ɓe tawi kay hangaɓe hewɓe koko tonga ene ceena no fewi ne kuma tene kadi ɗo gonɗo laaɓani ene keewi luuɓeki ha ɓurti tene kadi goro ha ɓatta ɗumen ñamde mabɓe jaram mabɓe kala ala hen ko laaɓi ɓe kolti noon laamu Ghana wino ma ittu kay wonande e safroɓe fina tawa mbawa safrude hangaɓe ma itte ha laaɓa kono ɗum ha oɗo saaha mo gonɗen ene tawe e nder leydi Ghana yogay nokkuji ɗi kala tan to Nigéria Mouhamed Buhari laamiɗo leydi ndi wonande ñokkintoɓe leydi ndi to banggue ndenka tottama inde capanɗe joyi neɗɗo taw kadi ɓen capanɗe joyi neɗɗo inde mabɓe caktaka wonande ɓe kaɗama yaltude leydi ndi caggal sumgoji payaɗi aɓe tuma ɓe gona yimɓe yahoɓe koyɗe jama landaji lundu noon kolliti en metti mumen no fewi ɓe kolliti ɗeɗo gueɗe kewno wadde koye laamu militaire kono wona e laamu civil toon to Nigéria Boko Haram hakkude mum e koninkoɓe taweteɓe toon to état mo Borno hanki ɓe pelɓodiri ha ganduɗa kam koninkoɓe leydi Nigéria subaka hande o e dañi foltadeɓe ɓe dogui kamɓen arnoɓe e camion ngaji tati ko wona ɗum konon jeegomo taw kadi koye koninkoɓe Nigéria gañimi hen gañande musɗe no fewi toon to Gabo ngakki nden kay kisal oɗo dumuna kala Libreville ha tenti toon to Plein Sel sukaɓe kay nangue hoore kala o jogui ko jaseje daare booli ene lelo e laabi ne guddita baafe autoji kamɓe kala noon ɓe pawama juɗitene kamɓe nogas kala ɓe gonno koye kasoji leydi ndi tuma nde ɓe jaltina konen tigui ɓe dutti e wadde ɗiɗo hen guyikaji tan to leydi Cameroun Yaoundé ko werla goto dimdanoɗo gaz uji tedduɗi no fewi ko on gaz tigui fetti toon ha waɗi neɗɗo goto wasa en fittan mum waɗi kay dognanoɗo werla o e gañanɗe musɗe no fewi ne tawi e cuuɗi safara hakkude Ethiopie e Somalie laana gaddi ka jippima taw kadi jippi ko toon to Bawol alde waɗi ngal moddi mo gaddi so ken wona duuɓi capanɗe nayyi goho ko ngal jokkodiral taƴodirno ha laaɓi oɗo saaha noon jokkodiral arti hakkude leydi Ethiopie kame Somalie hakkude Addis Abeba kame Mogadiscio e beelema wonani ɓesguji ɗi kala tuma kayde laana ndi waw ka hinde Ethiopie juroyi to Bawol laaɓi diwoji mabɓe ken won duuɓi capanɗe nayyi goho leyɗel ɗiɗe jadirani hay goto yahata e goɗɗo kono ɗo saaha wonaniɓe beelema mawɗo no fewi ha joni
tonto Ethiopie keddoɗen hoorejo jagorɗe leydi ndi tumande usti jagorɗe gonno ko nogas e jeetati wartiriɓe ha nogas ñalawma hanki o toɗɗima jagorɗo keso pula taw ko jagorɗo jogoɗo dodde koyɗe jaam hakkude leydi ndi kala caggal teskede e nder leydi ndi ne heewi kareli ha ɓurti beele kadi on jagorɗo wawa dogde koyɗe jaam beele jaam duumiɗe ene wawa artude e nder leydi Ethiopie. oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabruji menan jolam jabir sawto wala Ghali Abouba ma en jatun to France Yemen Indonésie Turquie hatun to Palestine Ghali Abouba bismillah maɗa. jam hire mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi France puɗɗortoɗen to leydi France ma en jaaha e ngoɗo wuuro wiyetengo Odd noon ko wuuro tawatengo to rewo leydi France jamma beddo dendangal yimɓe ngon wuuro mbaali ko jamma cufele kala wamma ko toɓoji kewɗi ndiyam caame mabɓe ha yogay galleji keeɓi ko wiyete yolayru waɗi nokkuji ndiyam ɗam ngabbi ha kene wona métriji jeeɗiɗi yimɓe jeegoma mbasi hen pittali mum kene wona joni noon duuɓi sappo leydi France wayri hebde toɓoji tawa kadi ko baadi ni hewde ndiyam e oɗo saaha joni noon ɓe keɓete toɓoji baadi ni taw ko baadi ni hewde mayɓe ene teska noon e nder leydi France ko guila 1891 ɓe mbayri hebde ndiyam tawa kadi ko ndiyam mbaɗam ni hewde ha yoga e caali ene jalta caali naata e wuuro ha ko ndiyam no fotino oɗo saaha joni ni e mbiyan e nder waktuji 5 jamma hanki o e nder waktuji 5 tan kene wona 160 ha e nokkuji 160 millimétre e nder waktuji 5 toɓi e nder leydi he jamma o goto kadi hanki ɓeɗo koni koɓe faamu wiyeteɓe sapeur pompier en ɓe mbaɗi intervention ngaji laabi 250 faabade yimɓe wonɓe yolayru e oɗo saaha Edouard Philippe ko hoore jagorɗo leydi ndi ko kanko kadi halfina e oɗo saaha jagorgal kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccingol laamu woni ministre de l' intérieur guila kay oɗo biteɗo Gérard Combe guila o waɗi ko wiyete démissionné ko kanko halfina ɗum o holliri tigui e kikiɗe hande ma wat jillu makko e nder on diwan oɗo e diwana Diaya o tawi e oɗo saaha joni noon omo tawi to Nantes e teska kadi e ñalawma he kanko Edouard Philippe e ñalawma hande kanko hoore jagorɗe maw artu e Paris lamorgo leydi he saabu ko ñalawma hande o ɓe tijji wadde ko wiyete remaniement ministériel guila kay oɗo fadde hande balɗe 15 koɓe ngala jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi jagorgal noon maw suuɓe e ñalawma hande o kadi yimɓe hewɓe wonde jagorɗe kewɗe e ñalawma hande o ma mbayle yoga hen ma itte yoga e mabɓe kadi ma mbaylu portefeuille woni ma mbaylu jagorɗe paya jagorɗe goɗɗe koto leydi Yemen paaɗen to leydi Yemen jen ha to Houdeyda ko diwana kewɗo kareli tawateɗi e jooɗi e rebel en e oɗo jamma hanki o noon mbiyen ko jango musgo waɗi toon ko famde foof 19 neɗɗo taw ko jamuru wasi hen fittade mum koto leydi Indonésie paaɗen to Indonésie noon caggal yerɓande leydi musde yerɓunode toon yaadi kadi eko wiyete tsunami ha yimɓe hewɓe mbasi hen pittali mumen boño windere woni banque mondial holliri tigui ma wallitɓe ballal paydingal no fewi kene guime ha 1 milliard taw ko halis dollar koto leydi Turquie paaɗen to leydi Turquie noon hollirama e ñalawma hande o ɓe kolliri tigui wonde accident goto waɗi taw ko werla gollunoɗo ɓeɗo wiyeteɓe émigrant en 19 neɗɗo wasi hen fittandu muɗum koto leydi Palestine paaɗen to Cisjordanie ɓeɗo wiyeteɗo laamu leydi Israël woni laamu dolam ko ɓe kolliri tigui wonde laamu hoorejo jagorɗo leydi ndi holliri tigui wonde rokki yamirore yo 30 logement mahe tigui e nder Cisjordanie woni tigui e to wiyete territoire occupé taw ko leydi Palestine yoɓe mbaɗa hen logement ji mabɓe ɓe maha hen taw ko ɓeɗo wiyeteɓe hébreu en ko kañumen kodata hen min ɓurma doole mi fiima mi hebta hay goto haalata ɗum woni hakkude Israël kame Palestine jolama jaɓeri Ghali Abouba to leydi Gambie koddanene Abouba toon to leydi Mauritanie musidɗo men Sy Oumar Sy toon to leydi Sénégal musidɗo men Boubou Sangot ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗi moon seydi moon Sar Abdoullahi Sarr keftuki malaki jaam yo jaam Allah hiiranen musidɓe tedduɗe